Dajaba e gardugol Ndiaye Hamidou Ndiaye gorko horkoƴere daari wurkoli horkoƴere gelloje biram gorko karankule dorumaji boɗoy en payi poolel jawɓe poolel jawɓe poolel wuro jawɓe gende Hammadi Diam Paate on nangunoɗo kuumel poolel jawɓe ko wuro ceerno Samba Poolel Seydou Sall ceeniɗo diine calsal o darni jama poolel joom inde mbo yaadani finde ceerno Amadou Sada Sall ko basorɗo leñol lamtoro gueɗe no wirayi poolel nokku baali beyi e bagreje poolel guinde arɗo jawɓe mi tello e ñaaruwal mi yorto e culiɗe mi tindo Hammadi Tegel yollanowam poolel mi yetto e cangol Gabi mi daro e seeno salsalmi Beelel Samba ceɗɗo heewa diƴƴe weedu poolel mawdi e toksuru mi jumpa e weedu koole wela dihal weedu Samba Jiine furɗa ndiyam poolel ko minandi leede ma leegal dow e Mabuɓe leegal worgo e Kundel mi jitta jawɓe yawɓe golle poolel jawɓe ko saɗa ndiyam weeɓa yername looɗe tekkoɓe jubbi ndo looɗe dingral Dajaba e gardugol Ndiaye Hamidou Ndiaye